dental janginoɓe Janngirde Maunde andiraka ASUU, Lissal Janngirde Maunde nde Diiwal Gombe mabo Gombe State University, les Ardiingol. Modibbo Suleiman Salihu Jauro PhD foɗi hakkilo ummatore dow no Gomnati Diiwal Gombe yaaɓi Diidaangol labangal tokkinki Janngirde nden, lammini daranowo Ardiingol Janngirde nden mabo Acting Vice Chancellor ɓawo hakkiloɓe jangal Janngirde nden mabo University Governing Council tokki ɗatal suɓol suɓi lelɗi wato hakkilo mabo University Visto latuɗo Ardiiɗo Gomnati Diiwal Gombe indi suɓaɓe tati ɓen ngam o suɓa woto mo on laminta Ardiiɗo Janngirde nden bano Diidaangol labangal tokkinki Janngirde nden moytinɗum duuɓi ujuneje ɗiɗi e sappo e jeetati tabbitini. Gentlemen of the press, the Academic Staff Union of Universities, ASUU, Gombe State University branch, wishes to draw the attention of lovers of the university and members of the public to the continuous violations of Gombe State University laws in the process of appointment of a Vice-Chancellor for the university, following the exit of the university's third Vice-Chancellor on 17th October 2024. Modibbo Suleiman andinka hosoɓe habaruji yake jangata ɗerewol ha noddol mottorde sakuki habaruji nde ASUU noddini ha Janngirde Maunde nden o ɓeddata be andinki ɓawo Gomnati sali naftorki e inde tati suɓaɓe ɓen ɓe lammini daranowo Ardiiɗo ko wala ha nder Diidaangol Janngirde nden. ɓe ɗon jooɗi rena yi'a ko Gomnati waɗata ɓawo ɗerewol ɓe leldi nde foɗata hakkilo Gomnati mai ha dow ko doggata sai tam inde ɗiɗaure lewru sappo e ɗiɗi duuɓi ujuneje ɗiɗi e capanɗe ɗiɗi e nayi hakkiloɓe jangal Janngirde nden meti yofi ɗerewol surgol yiɓɓe foɗuki labagal Ardiingol Janngirde nden ko dental ASUU wiyata ɓe sakkini inɗe tati suɓaɓe aran. Modibbo Abdulmalik Suleiman ɓeddata famtonki o wiyata to ɓe ngaɗi ngal ɓe timmini ɓe wurtiri inɗe tati ɗe ɓe tubbanake Gomnati to emin ndena ɗum hoje goto e nder tati ɓe bo sai ɗum wari ɗum tabbitini goɗɗo Ardiiɗo jogotoɗo acting kenan. To e nder dokaji jami'a bo na Gombe wala e ɗum waɗata Ardiiɗo jogitiɗo wato acting kenan, ɗum wodi kawai substantive wala. So komin kulata joni jogiɗo o huwata hutema ɗum ndare ɗum ba ɗum wala nder doka. ha jawabol mako Ardiiɗo hakkilo jangal Janngirde nden Seento Joshua Lidani lurani ASUU acted in accordance with the law, we followed the due process for the appointment, and the visitor to the university has the right to decline any recommendation by the council. It is his right. He reserves that power. So he exercised that right. And for that reason, it was now incumbent on the council to now embark on a new process. Oviata hakkilo ɓen yewanama dow ngal suɓol inde tati on tan, hanko bo wato hakkilo mabo University Visto hanko on Diidaangol Janngirde nden yewani tedduɗum lamnuki goto ha nder inde tati suɓaɓe ɓen. So the council decided to appoint acting vice-chancellors to oversee or to carry out the responsibilities of a vice-chancellor until a new substantive vice-chancellor is appointed. There is clear provision in the law for appointment of somebody to act as vice-chancellor in the absence of a vice-chancellor. So what the council did was in conformity with the law of the university. Seento Joshua wiyata Diidaangol hokki wato hakkilo on bawɗe jaɓuki ko saluki inde nden toɓɓe waɗanayno nden Diidaangol labangal tokkinki Janngirde nden moytinɗum hokki ɓe bawɗe to bani fe'i ɓe lammina daranowo Ardiingol mo foɗata labangal Janngirde nden nde ko ɓe sakita suɓol. Kamal Hammajo, Kode Radio Enter TV International, iga Diiwal Gombe, Nigeria.